Laroɓe teleji ɓe heɗitittoɓe radioji jaɓɓama moɗon ɓe wargo ha Siriaka. Non kadi en ɗon gondi be docteur Bervette Zokoy, kanko wiyete manager contractualisation et de vérification de PBF Extrême Nord. Docteur jaɓɓama mon ɓe wargo ha Siriaka. Mi yettimon. Yowa docteur, min giɗi hande kadi pamtinon laaroɓe ɓe heɗitittoɓe ɗume ɓe mbiyata PBF e ɗume bo kugal maɓɓe. PBF ɗo ɗum programme ministère de la santé publique ha 10 régions du Cameroun. Kugal maɓɓe kam renforça prise en charge des malades je yahata hôpital. Nden bo aton bo contrat de performance ɓe wiyata ɗon ha caka min ɓe responsable des formations sanitaires. En ɗo huyda be maɓɓe tous les 3 mois. To ɓe ɗo huwa man je boɗɗum je voɗai fu en ɗo lara heɓa en valita ɓe ɓe ekkita kugal je boɗɗum ngam heɓa santé population yaha yeeso yeeso. To kanjum on kugal man. Docteur, noy kadi himɓe naftotindirta be kugal man? Yo to min ɗon no wiya en ɗo siya contrat be responsable de formation bana ñawɗo man ɗo tampuɗo man ñawɗo kam en huwata direct be maɓɓe. To min ɗo huwa be responsable de formation sanitaire ɗo ɓe ɗo moyna pelel kugal maɓɓe, ɓe ɗo moyna matériel je waɗata diagnostic ha centre de santé, ɓe ɗo moyna leeso, ɓe ɗo moyna kujeji yahata je largo ñaw ha laboratoire. ɓawo man kadi to ɓe ɗo huwa bani ɗo min ɗo soda ko ɓe ɗo présenta min bana résultat. To résultat man ɗo kam ɗo woɗi, nden chaque mois chaque lewru ha nder lewru min ɗo yoɓɓa ɓe dala hala kanjum. To population bo heeɓi yahugo dofta kadi ɓe bénéficia ngam hala kugal ɗo kam waɗata ko nane jotta ɗo waɗa. Sage femme wala no nane sage femme ka wari ngam hala projet man. Infirmier diplômé d'état wala no nane infirmier diplômé d'état ɗon ha maɓe. Bana ni kam population to ɗo wara dofta kam o andi que to yoti o ɗo ha jungo goɗo je andi kugal man je boɗɗum man. E nden bo ɓe ɗo huwa be seyo parce que ɓe ɗo wiya ha nder centre de santé kam ɓe ɗo yoɓɓa ɓe hala prime. To prime ɗon kam nayi goɗo kam joɗan huwa boɗɗum haton. Bana ni on population kadi kala mo wari fu heɓan giɗal mako haton. Docteur, ɓe tawan on ha nder l'hôpital ji ɗo funa walla wodi ha babe feere kam on gonay? To ha min woni jotta ɗo en ɗo couvra région de l'extrême nord en totalité. Ha district ji fuu jotta en ɗo mari district capantati e ɗiɗi. Ha nder man ɗo bo formation sanitaire en fuɗɗon ɓe ɗo siya contrat be ali. C'est pour ça que en ɗon ɗo wiya to goɗo ɗo yawɗo o andi que PBF ɗo valita yimɓe je huwata ha centre de santé. Ɗo hokka ɓe lawol je hosugo lekki je boɗɗum, ɗo hokka ɓe lawol je sodugo matériel je laboratoire je boɗɗum. Nden bo to goɗo ɗon ɓe redu bana dada en ɓe andi que to ɓe yehi ha ton ɗo sai feere ma partenaire en fu ɗo huwa ha ton bana chèque santé en ɗo hokka ɓe lawol no ɓe soda chèque santé maɓɓe, ɗo hoytinana ɓe hala fof ko dala jour hala santé maɓɓe. Dagam on puɗɗi hugo man ha hande ɗo ko PBF nafri lesdi extrême nord? Kugal man ɗo mi laari nafi amin machine diga 2018 ɓoyma yimɓe yahata no hôpital bana ɓe yiɗi puisque to ɓe yehi ɓe tawata yimɓe, ɓe tawata ko hoydinta ɓe, service de qualité ɓe heɓata. Avec PBF jotta des personnel man ɗo joɗa ɗo huwa min ɗo lara yimɓe ɗo yaha jour ha dofta jotta, puisque en 2018 ɗo yimɓe yehino autour de 568 000. Jotta à la fin de l'année 2021 e laare que plus d'1 450 000 yehi hôpital. Ça veut dire que ɓe ɗo heɓa ko ɓe heɓata ha ton, lekki ɗon, docteur en ɗon, e laboratoire bo ɗo huwa boɗɗum. To hala vaccin ayi nane kam perdu de vue ɓe wiyata sadi ɓingel wara hande o respectata rendez-vous jango, nden bo wala no ɓe waɗata ɓe heɓta ɓikkoye man ɗo. Avec l'arrivée du PBF ɓe ɗo matina agent de santé communautaire ɓe wiyata on yahata ha nder quartier ya ɗaɓɓa ɓikkoye man ɗo ɓe majji ɓe wartay hôpital. To ɗo bo en ɗo lara ke
taille man ɗo kam ɗo ɓedda en ɗon no dow 56 000 en 2018 hande bo en ɗon no dow 505 000 enfants complètement vaccinés à la vaccin. Ni ka on ɗon no mari ujune 50 hande on dilli ha ujune 100 ya banani man ni to nane kam dadaen yahata hôpital ɓe dañanno ha saare ɓe kakkilanta reedu maɓɓe ɓe jata kilo amma ɓe moɗon ɓe PBF ɗo ɓe ɗon jaha des formations sanitaires recruti sage femme recruti maïticien en ɗo dada en kam ɗo yaha dofta jotta parce que en laari fou nombre man ɗo bo ɓeddi ɗo laara jotta ɗo daga ɓen fuɗɗi man en 2018 e laari que on était autour de boro sappo e jeetati e no ujune sappo e jeetati jetta bo ujune jeetati donc ça veut dire que nos mamans ont compris ɓe faami que jotta ɗo yahago hôpital ɗo nafan parce que to ɓe ɗo yaha kilo ɓe ɗo hosa conseil ɓe andi ko ɓe yamata ɓe andi no ɓe waɗata to probléme fuɗɗi ɓe reedu ɓe dogga hôpital ɗo bo mi laari positif ha ton nden bo yimɓe feere feere ɗon talakaji ɓe fotai ɓe yoɓa ko paracetamol to projet man bo hokki un certain taux à chef de centre ko ɓe larata pat ha nder lewru gotel ɗo ta ɓura 10% 10% man ɗo bo ɗum yimɓe je fotai yoɓa ko lekki goɗɗo je wala sembe sam yago l'hôpital amma o wari o wawata yoɓugo voilà c'est ça. Docteur Yowa ha mi waɗani a nana biyeteɗo Mayramo Esther kanko man ɗo o dañi ɓiɓɓe mako jur ha l'hôpital man amma kadi o wi gongel ɓawoɗo ɓe ɓuran suklanago mo wargo amamkio bo yettugam bo ɓe jaɓiam bien ɓe huwinam bo bien ha mi daye bo ɓe huwi sukli biyam bien ɓe hokkiyam lekki ɓe tufiam batal ɗume fuu ha timtingam bo ɓe tufi batal ha ɓinguelam kujeji ɓe je ɓe hokkiyam qualité ha huccugam bo ɓe sukliyam biyam ha bien bo ha mi hucca saare ɓe hokkiyam conseil qualité ha je ɓe hugo ha saareyam bo ɓe hokkiyam conseil qualité mi umi ha quartier Birime ha caka ɓikkoyam tati ɗo on ɓe suklinam ɓuri je feere ɗo ɓe jaɓiyam boɗɗum ɓuran ɓikkoje feere ɗo bo en 2018 donc en fuɗɗino be 29 000 ujune no gase jeenayi jotta bo en ɗon 5 à 53 000 ujune 53 on gondi to a laari kadi yimɓe feere bo ɓe wari tampuɓe ɓe wawata yoɓugo voilà yimɓe feere bo ɓe wara dofta ɓe yoɓa liki ɓe wala no ɓe yoɓata hala suudu je ha ɓe walino je ha ɓe wala ha to amma PBF kam ɗo wallita ɓe yoɓana ɓe to ɗo tadi ɓe yicca responsable de formation sanitaire ɗum kaza ni donc fuɗi en 2018 en ɗon no mari 16 352 à la fin de l'année 2021 nous sommes à 46 960 fou grâce à ce projet là grâce ngam hala projet man on valita yimɓe je wala ko shishiyaji bangam heɓa ɓe yaha hôpital woɗi e ragareyol kalimawol ɓen on kudata formation sanitaire man hande kadi ko mbiyo ton gal ko larani ɓe hakkude kuuɗe mon be maɓɓe to jotta kam ayi projet man ɗo bo mi laari bana nafi amin sosai nafi amin parce que responsable de formation sanitaire en ɗo fuu ɓe ɗo mari engagement seeɗa ɓe ɗo joɗoɗa ha nder hôpital rena yewɓe seɗɗa na bana nane que réunion ɗorgal ɗo ɓe umma ɓe acca hôpital feere maɓɓe wala mo suklinta yewji. Docteur en keɗito on kuwanɗo gal l'hôpital Mokio en nana kadi hande rayuji mako ko larani PBF ɗumejum mbiyanta PBF ko PBF walliri on e noy bo hande kugal mon ɗo yahira be PBF kam ɗum wari ɗum hayru ngam population aire de santé de Mokio ngam diga ɓe affectiyam ha centre man en 2013 et population man ɗon no yara bone ɓe ɗon no waɗa au moins 25 km sidde ko ɓe heɓa accès aux soins ngam yake man ɗo sey ɓe yahata Kombere yo jotta kam diga PBF wari ɓe affectiyam mi feere am on bana personnel je gomnati waddi amma ɓe
be appui be financement de santé bana PBF ɗo min heɓi min recruti docteur en feere ko larani bana infirmier diplômé d'état bana sage femme bana laborantin en min keɓi bo min renforci agent d'appui en bana agent d'entretien bana gardinage ainsi de suite e ko larani kutinirɗum gal wakkere l'hôpital man bo min keɓi matériel en jur bana matériel de bureau bana ensemble je kuje informatique ordinateur be imprimante maga be ondulaire en be accessoire man fou e min keɓi min coodi ko larani hala conservation réactif ha laboratoire min bo min keɓi réfrigérateur je de ɗo wallita min conserve go réactif amin e ɗum ɗo wallita min bo bana ko motive go personnel en man je min koci ndego ɗum wallita min renforça pharmacie amin yo to wodi ko lutti bo min ɗon waɗa investissement en infrastructure ko ɓe wiyata ɓe françare kam développement infrastructural min keɓi min gaɗi salle de mise en observation cuuɗi je kesi de ko wallinta ñawɓe min keɓi min gaɗi 5 min keɓi min tappi danki de ko wallitita min hala animation wakkati programme élargi de vaccination min keɓi min gaɗi parking de ñawɓe amin to wari bana wakkati nangue ta motoji maɓɓe wona exposé min gaɗi parking e dow man fay min keɓi min gaɗi ya l'entretien même du bâtiment to min tawi bana bâtiment man ɗon yaha tampugo min ɗon renouvela peinture maga e ɗummugo bana 2018 wargo 2022 hande bo min ɗon mari bloc de maternité man ɗon mari une salle de robe debbo to ɓesni wara siwta min ɗon mari suudu noon de peccuɗum de ko roɓe ɗiɗi tati heɓan feeca be leeso maɓɓe min ha nder majum nder bloc man bo woodi salle je ko ɓe wiyata je planning familial je de roɓe warata to ɓe mari haaje siwtugo ha heɓa ɓe waɗa espacement de naissance ɗo bureau majum ɗon e nder cuudu man en tawan bo bureau de la sage femme mbiyetma kam PBF kam minin kam ha Mokyo kam waddani min hayru ko larani bana offre de soins man a laari to on ɗo cooda kutiniri ɗum on koci docta en na laari ko wakkati bana ñawɓe bana paɓɓoje bana hande ɗo ñawɗo heɓata joɗa ha neɓa ɓe kocan mo be law o heɓan o wurga bo be law nde lekki ɗon ha pharmacie qualité bo ɗon nde nda bana accouchement nda sage femme ɗon yo nda consultation infirmier diplômé d'état ɗon yo nda laboratoire bo min woodi technicien de laboratoire en bakendi ɗo to docteur a nani ko o wi e hande noyi darɗa ha ko o wi man to ɗo fuu boɗɗum jotta fuu mi laari hôpital kam naafiɓe machine par ce que ɓe ɗo wiya hala comment ɓe wiyata ɓe fo fulde prime de performance ɗo bo to ɓe yoɓi ɗum ngam heɓa motiva ɓe heɓa ɓe huwa boɗɗum ɗo bo to ɓe tokkitiri bana ni population kam heɓan no ɓe heɓata ɓe yaha hôpital ɓe heɓan liki ɓe ɗon rassuré e nden bo yaw bo yahan ɓaw banni man on waɗi wala e ɓe usoko min geccon ɓe heɗitago Syria ka en nani kadi PBF kamɓe man ɓeɗo kuwa e bo ɓeɗo ballita tampuɓe ɓen ɓe mbawata hande yettago a hôpital ji gam ɓe keɓa ɓe joɓira lekki maɓɓe miɗon no wondi be docteur Bervet Zogoy ha do Syria men ka sey yesso yewwa mi yettimon masine na